Dewle bonɗe. Bismillahi rahmani rahim. Fii ɗee dewle hannde no maapini, sabu alhaaliiji majje hannde no hulɓini. Jom haɓɓere on no sannee tolnee, jom diina kan no bugitee. Jom jawdi no hentinanee, moosanee, jalanee, jom diina on no kuulee. Ko jom jawdi waɗi woo no haani hawri, sabu bonnataa, faljataa, hay si bonnu ella alaa mo diina on littanee ella. E ko naadi jom jiwɓe e miile ndee haɓɓere, ɗaynaynde cuɗornde wa mereere. Mawɓe jiwo haajaaka tefata, si hawru jawdi suka no ɗaɓɓiraa halal. Enen ɓe alaa feere muññoɗen. Nulaaɗo maakani en hooren sellen. Miɗo wasiyoo en muññoɗen fadoɗen, sabu moƴƴere aroyay haa weltoɗen. Yo mo bunngir diina mum, kono ta mo falju aybina waasuɗo ɗum. Sukaaɓe no loŋoo ŋariiji ɗin, no ronka tefude moƴƴuki kin. Jommbugol labaaɗo no haani hawri, kono yo taw ko jom diina suka on suɓii. Engele en no wi'i, wonde ŋari debbo ko ka jikku woni. Ɗum holli wonde mo no faalaa ŋari yo mo yooɓo needi. Tamma no pooɗa mooɓa bakaa en e humo dewle tuunuɗe, ɓee no halda njaatondiral, damba e lislaamu wi'a ko desal. Woɓɓe suɓii lette, nde ɓe defitinoo humo dewgal njaatondirɓe, defaaɓe oo nambara, si wonaa miile tamma ko lannata. Fodondirɓe jommbindiro, no salmondira, faarondira, memondira, maa haa ka mi lintata wi'a ko wowtondiral. Si ɓiɓɓe heɓi ko waasi needi maa peewal, yo mo felito anndita alhaaliiji ɗin ado humondiral. Ñannde peera, ko yima ama ɓortoo hawka. No mantora parte fiɓa wa mum alaa. Wasi ɓe wi'u Alla e hino men ko menen woni dulla. Seedee hay waqutu heewi men juulata. Si ko nii ko kelli ɓiɓɓe tijja, woɓɓe jomba yejjita, jooɗoyoo ka jananiri ɓuttina. Duuɓi 10 no pottondira, ko hombo e ɓee woni jom muñal e peewal? Ɓee rewɓe no mooɓoya dolle fattu, adda ka suudu wi'a ko yo moodi ne'u. Ta mo yejjitu tun, wonde lette no fuɗɗi gila ka qaburu. Ndarten alhaaliiji men, laɓɓinen ɗee dewle men. Ta mo defito miile e faale sumiroya ɗum, sabu reso e resi no kaafiri harmii ɗum. Si ko nasaara maa yahuudi sonna diininori, selliyo suka julɗo resu wano lislaamu sar'iniri. No hutitii mi sellino dewgal ɓe jom jaatondiral, sabu anngal sartiiji ko laɓɓini ɗum. Nde mo sellini dagagol dewgal anndiranooɓe njaatondiral, yo mo ɓangin kadi sartiiji ko jokkiti ɗum. Kaanii desal ɓe jaatondiral, sabu si ɓiɓɓe heɓi tawaaka halal. Humo dewgal e ɓaawo waliyyu wonii bonugal, wano harmiri reso wonuɗo ka edda e mo sertaaka. Yo mo fontu Alqur'aana o annda ɓe jooma sifii, wonde harmii resugol o rentooɓe.